Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande ko nde ɗo windande jangunɗo woni Dia. Gitten Dia gadden ka ay mbaɗen ni momten Dia tawde Dia ɗiggi momten Dia gaccen e masɗe itten Dia alkulal kesal lomto ɗon. Hande eɗen janga ka mawɗo e ka tokoso gasi koni foti aɓe nandi ayde joni ngare masen ka mbaɗen ni mbiyen ka ki ke ko ku ɗo fooɗani ngaren pooɗen ka o ka ki ke ko ku gasi jippoɗen kadi ngaren mbiyen ak ik ek ok uk ɗo timmi fooɗani ngaren pooɗen mbiyen ka ala ɗo ko pencitaɗo ak ik ek ok uk ɗo timmi famide ɗo e timmi ngaren jippoɗen kadi mbaɗen lomben maskal kak fooɗani kik fooɗani kek fooɗani kok fooɗani kuk fooɗani joni ngay dettinen ha yaaji seeɗa waɗen ni ɗo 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 gasi ngara pooɗen noon mbiyen kaak ay ɗo mbiyen kiik ayde ɗo mbiyen keek ayde ɗo mbiyen kook ayde ɗo mbiyen kuuk gasi en gayni ka kala ñalawma garɗo ɓura weeɓandema tawata Allah wallima a faamino baa masirte Allah wallima a faamino ɓaa masirte Allah wallima a andino caa masirte Allah wallima a andino da masirte Allah wallima a andi ɗa no masirte Allah wallima a andi fa no masirte Allah wallima a andi ga no masirte Allah wallima a andi ha no masirte Allah wallima ja no masirte kadi hande ko ka hankadi weɓante kala nde pinɗa jiya mbatta windude ka wawno windude koye alluje tan newnantuma bindana ko binda hoore ma ko kalta ko alkure jannguɗa ɗe ndenninta masa kaala ɗum masa ɗum masa ɗum masa non ko wasa heppude ardata wawde heppere noon hay nafata jaaru jam jam caggal ceerno ma omo holluma mami ɗum kam jangguin ɗum mi wawi ɗum a yahata nan haala kala ñalawma e sirru muɗum jangde yaadi koye sirru jangde yaadi koye sirru kala ñalawma peeñɗo non ko Allah feññini hen ko arano a faamide ɗum woni ɗon jangde ko sirru wadde kala alluha gadda ngal hoto wimi jangguino ngal ɗo janguito ngal a anda sirru gonɗo o ñalawma a anda sirru
loowide on ñalawma kala windande addande bakkinore nde ƴettu janngande ha timma jokka hajuji ma kono nde winde kam mi wawi ɗum jara janngude anda ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañi ɗon janggoni ɗigga mbimi on janggen gotel ɓaɗen ka mawɗo e ka tokoso ɗum ɗo ko masɗe ɗe pooɗani ɗe koɗe 5 masɗe poɗle ɗe ko 5 gasi ɗum ɗo woni alwala masgal ɗo tan masɗe ɗe kaaɗi kala alkule ngal janggata so ɗe ngala hen ɗum janggotako wadde janggen ka ki ke ko ku ɗo gasi garen pooɗen ka ki ke ko ku ɗo timmi garen benciten ak ik ek ok uk garen pooɗen ak ik ek ok uk ngara lomben masgal kak kaak kik kiik kek keek kok kook kuk kuuk gasi numéro ma nani a jiɗo nadde 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ngara kala indema yettodema gaddora temedde ma 4 natirguel naata ndeeƴa kala lewru maydu temedde ma 4 ngara gona ballowo balleteɗo gona jingowo jinganteɗo gona duuso duuseteɗo ko galle men ko gandal ɗaɓɓeten wadde ballen gandal ngal e yimɓe gandal yo Allah hokku en nande ko haalte ko on wonɓe Facebook ɓe mbaɗa hen balle moɗon e numéro he so Orange Money so Wave yetto on wonɓe YouTube mbaɗa hen balle moɗon wona kala ɗo mbawɗa wonde aɗa jangga hen aɗa naftoro hen nafe hen wallu hen aɗa walle hen wallu hen aɗa jingani hen jinggu hen aɗa walle hen wallu hen aɗa jingani hen jinggu kono on jarama jokke golle min beltima kaɗɗon ɗon jokkata golle ko golle mbiɗon wadde gaare jingane golle ɗe gaare jingue gaare balle tan mbimi on gaare jingue gaare balle numéro o nanɗo so mbaɗima yetto min waɗe kees duuso golle men jahoje hoto jeeboɗen ɗeɗo golle ko gandal duusende ha timma yo Allah wallu yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kono Sénégal alhamdulillah rabbil alamina on jarama wassalam